Adama, mon fils. Eh, Boboru andum, Boboru andum, Boboru andum. Mon fils adoré et adorable, ça va? O woye, o woye, accuna, accanan ɗum, accanan ɗum, accanan ɗum. Jooɗana lan ɗo. Oɗon ko goɗɗo moni o si ari kam. Ɗo en fotay. Ii, min mone ala. Odi ala fus ni heddaaki ko bona yan sina gite ɗe. Ala ko mi mono. Ça va là-bas? Ton mari, ton foyer, ton maison et ton chambre là-bas, ça va? Le lit, ça va? Et le cuisine? Couloir on ko ngoy? Fof no e jam. Balcon on kadi? Fof no e jam. Kuranji ɗin, ça va? Ɓe alaa kupo? Clim on no ɓuuɓude? Fof no e jam. Danɗe ɗen ɗa weƴƴutude moƴƴa? Moƴƴa. Très bien, très bien. No woliran ɗon lan, non ko non moni waɗirde. Jogo gorko moƴƴa. An ko a jiwo. Hoyna foote simini yara. Lootoɗaa haa laaɓa pos, waɗa parfum uuruɗo. Tu es couché derrière ton mari. A wonta e baata. Kono si a defi wudere nde defirɗaa nden, a sanzaali nde wudere ɗon, hin? A immorii non, o wudere ma no lammi caru, a waalike takko moodi ma. Gorko yiɗaa ko luuɓi goy. Le om o yiɗaa ko luuɓi si. Gorko ma on kadi inna yo jonne ko ɓurnoroɗaa an. Fiya waɗu mo séduction on. Fiya ɗumanno mo faamude piiji ɗin. Ɗum noon fof lan waɗde, kono no woodi piyu ngootum aanin kulla. Ko ɗum addi. On ɗum. Fii o jommuɗo lan ɗo. Min mi anndaa honno o wayri, kono no mon mo hiirde noon ɗe balɗe ɗo, no maapinimmi de seeɗa bana. Ɗum o waɗi. Si mi waalike jemma, o maƴay, o hara mo hoyɗude. A moodi sa killiniɗaa ni ɗo, maƴay. O maƴay. Maƴugol ngol na gootum. O maƴay, na ya killin mo haa feƴƴintina kadi. Piiji ko watta kon, si o wowta, o ɗumannoto. Na fii ɗum ɗon. Ko woni miɗo huli taw ɗenƴo ɗo nde wootere. O hakkille makko ɗen dirta. Wallahi ɓa nan fena. Parce que o immoto jemma o maƴa. Hara meɗen waali mo be amen ɗo ɗaani. O immo o maƴa o nanga kumugol. Wawa ko goɗɗum o woni hiide ka nder suudu. Terto ɗin fow, terto ɗin nde wonde. Puusi toon jiwde. Nde wonde, mi expliquana ma nde wonde, piiji gono toon, ça arrive hara l'homme même ne comprend pas. C'est-à-dire noon kon faala ma wolande ɗon, moodi ma ko moodi ma, moodi baafal mi ronki ɗi ma. Ah. Piiji gono toon ko ya faamu, ko ya muñño, ko wiyetee kon dewgal, ko muñal ngal ɓurata ɗuuɗugol. Kala wiiɗo ma dewgal wela, o fenay pus. Dewgal no weli. Ko a yii inni no yiɗi. Oɗa kadi yii inni no yiɗi. Haldu hakkunde Allah ngal baafal mi laccay ngal jooni abbola nani ngal fijji fere. A faami? Jooni noon si ɗon yiɗindiri, goɗɗo innama ɗum ɗo wela. Ɗum ɗon no foti de, ɗum no weli kadi ka. No weli few. Awa muñño. Ko on a faamaali. Muñño. Ko fii en anndu si tawi woni ko mi waɗi signalation ɗum ɗo on, ko fii si tawi woni problème no toon ma no faala waɗde, haray ndaara no gérire ngoloyer ɗo. Problème kala ko waɗi toon wiyen. Wowlanaala, c'est sert les problèmes. Jooni noon ko mi faala an sa muññike jooni piiji ɗin feƴƴay. Feƴƴay luttata welde tun. Hay mawɗo ma, an e mawɗo ma, des fois haray on alaa faamondirde. Faami? Kono noon si a muññaaki kadi piiji ɗin yahata, a muññoto an jogoɗaa gorko ma, mi sikku a taw toon jiwo goo. On ɗon no muññii ɗon ka. Hay si oya no maƴude. An kadi noon so maƴii maƴaaɗa, an kadi on fof cikkodon. Waɗa semblant toon nani? Zuwanaamo semblant on. Eyi, ɗa lootaade moƴƴa kadi urno. Est-ce que na odeur ji goo woni mo maƴini? Na ɗum fus mi lootta haa laaɓa. Parfum ñam mi lootorta jemma. Mi soodi parfum ji joƴƴinani mi ko mi lootorta. Jemma kadi sa waalike accitata gaz ji goo no toon. Accitata gaz ji goo no toon. Parce que jiwo kadi, jiwo kadi si tawi si waalike jemma duɗɗay duɗɗande goo no toon, ɗum no maƴina gorko. O wayi ɗum ɗon, ɗum ɗon na ko bonni hakkunde goɗɗo e moodi mum. Awa, ay ko ɗum woni maƴinde muññi. Kanko muññi ma jaka ñam. Ɓatta yila ɗuyta. Nani? Ya, sa yehi, acca haraw ɗaanike. Waaloɗaa. Parce que si o atike ma ɗaanaade, a ɗumannike, débrouilloɗaa jemma on, si ɗo waali hara naa ko woni o yaltinta. Naa ɗum o maƴay. Nani? Awa, mi nani. Très bien. Faamani. Merci, nani? Awa, jooni mi hewti kadi si Allah jaɓi. Awa, awa, awa. Awa, albarka bun. Neldaano lan. Jam, jam. Wiimi, ɗe ñawlnoɗaa pot sukkar. Oh, non. Kadi. Kadi. Je suis vraiment désolé, tout ce qui s'est passé. Hannde mi hersiima quoi. Hannde ko mi arti ɗo, ko toragol ma yaafuye. Ya accanam ko min waɗde ma kon, accana lan piiji ko min waɗde kon, na sago am. Hannde c'est vrai, lan jombi, iɗen jokkondiri. Mais na ya nanu piiji goo ko woni feƴƴude ka yaasi, nanngitora lan. Min kadi waka jaali ka, si mi nani ɗum mi nanngitori ma, hare giggol men ngol hare alaa importance. Foti, si mi nani goɗɗum hoore ma, ko mi aru mi waajo ma fii ta ɗum ɗon wattu. Naa yo mi aru mi monano ma, mi ƴettana ma baa. An kadi la même chose, a nani goɗɗum hoore an, aru joɗɗinaa lan, waajoɗaa lan, a naniri ni, ko ɗum woni giɗo. Ko mi nani hoore ma, o mi ara mi waajo ma, mi wona hakkunde men. Mais si a nani goɗɗum hoore an, ƴettani lan baa, a jooɗike a ƴetti kamma on, mi ƴetti kan an on. Hare c'est pas bon. Ma ara sonkana lan n'importe quel lieu. Hare no sattani lan seeɗa. Min kala ko mi waɗu ma, si lan waɗi erreur, mi ara mi jeeja ma. Ko mi tori ma yaafo tout ce qui s'est passé. Piiji goo no waɗde na sago am. A faami? Nani. Pardon. Hannde c'est vrai, je suis là. Mais des fois, piiji goo arrive, no arrive lan hare min tigi mi anndaa ko ɗum jokki quoi. Mais si mi retrouve ke, ça va, hare no woodi, conscience no woodi, ko mi yewno yetto ko hare lan anndi quoi. Hannde, c'est vrai, jawdi no weli dey, kono sa heɓi jawdi hara heɓi problème. C'est pour toi là de. Sa heɓi jawdi hara heɓi problème. Parce que lan anndi jibi mi heɓi ndi jawdi. Ko woni kon hoore am. Ha. Ko woni kon hoore am lan anndi. Kono ɗum no wattanta en. Bon. Anndi piiji ɗin fof. Vraiment. Min baba min mi wata wonde contre ma, ma mi monano ma jusqu'à ce niveau. Parce que sa yi lan hannde Conakry, c'est grâce à toi, c'est pourquoi je suis là. Si mi yehi Dubaï, c'est grâce à toi. J'utilise le même téléphone que je veux, c'est grâce à toi. Dans un appartement, mon frère là, clim no fala la wadde tout ce que je veux, je m'habille comme je veux, c'est grâce à toi. Donc, si an non a jaɓaali faamondiren, haray moi je n'ai rien à dire. Seulement en waɗay gamol ma ndarɗe am. Mi jooɗo mi ndaara kon ɗum faalaɗa. Parce que moi je n'arrive pas à te retrouver, je n'arrive plus à te comprendre. Tu vois? Mais si tawi an tigi a jooɗike a miijitike consciencieusement a tawi a hetti hoore ma. Ok, y a pas de souci. Mais moi je suis pas haineuse jusqu'à ce niveau. Je suis pas rancunière ka tawata mi watama muññanagol. A faami? Mais ko minata ma tun ko ya watta yiile ko wonɗa waɗde ko tu te méfies. Na fof kadi waɗete piiji gono toon. Ouais. Donc watta yiila de ko wonɗa waɗde ko. Onon worɓe ɓen kadi ɗon duwa heɓude hakkil wattango yiila emo wondi on. Ouais, c'est normal. Parce que o passe-partout waɗugol hoore mum laissez-passer, ɗum ko ça n'arrange rien. Ça n'apporte rien du tout. Min ko ɗum ɗon mi faalama faamingol. Wata m'empêche de ya waɗu ko faalɗa ko. C'est ton argent, c'est ta vie au fait. Mais évite, moƴƴanama. J'ai pas de problème. Voilà, moi c'est tout ce que je vais te dire. Tu es la bienvenue sur moi. Ouais. C'est fais comme si c'était toi. Y a pas de problème. Haray toujours, min kadi la mbaɗan ma surprise, mais surprise on ko woni waɗi ɗum, ko woni ɗum ɗon. Mi naɓete woni nokku goo. Ko en yaadu nokku goo. Enen ɗiɗo. Surprise yaade nokku ɗo. Yaaden ka buruure ka, holla ma goɗɗum. Bamma ɗan tiiɗa andi min problème buruure on intérieur, ça me plaît pas du tout. Non, so en hewti na an intérieur ko mawgo Conakry, ko nokku goo ɗo. So en yahi, ko toon mi faala mo waɗande surprise o. Intérieur. Na intérieur, ko ɗo, Conakry ɗo, mais Conakry ko ɗo, ya ko double buruure. Gown ɗo, ko ilma ɗo woɗɗitaaki Conakry ɗo. C'est juste te montrer quelque chose, si c'est possible.